alaikum bandiraɓe fulɓe, salamu alaikum yaɓoɓe ayaw habride télévision fulɓe international hon gonɗon en gonirɗon yo jaam e kisal Allah wone mon min calmini on min juuri mon min garti handi filandi on yewtere on jaam hiiri mo ganduɗa ina yuɓɓine ɗo e télévision fulɓe international kala altine alarba e aljuma hande noon men gara eɗe toɓɓi lancement travaux BRT enen gandi yuɓɓinama toon to Guédiawaye taw ko président Macky Sall udditi ɗen golle men gara hen no hannirta ni toon to port autonome mo Dakar kin tolno e 43 kilo walla 47 kilogramme taw ko cocaïne ko kañum kay woni ko jagga ko toon valeur mum in torno e milliard uji tati haalis men franc CFA wona ko ɗum men gara e Moustapha Diakhaté mo ganduɗa ko kañum wonno ministre conseiller kanko noon ko lamɗo leydi Sénégal ittimɓe e golle makko caggal ndo suuti konngui feede e 3e mandat mo président Macky Sall ha joni men kal e wiyete ko dépigmentation e ɗemgal tubakore e pular mbiyen heesal ina teska o saaha ina heewi ɗo e leydi men Sénégal men gara hen e yewtere men jaam hiiri mo ganduɗa en jewtaki hen enen jaadi hen e mbayka jaam hiirema hire jam Omar mi salmini dendagal yeɓaɓe oɗo sani télévision fulɓe international ɗoɓe goni e noɓe gandiri kala en calminiɓe en juurimaɓe en mbiɓe kadi kay e bawɗe Allah en garti ɗo hande e oɗo alarba han gam tan filande ɓe e jaam hiiri en mbiɓe kamɓe kala tan en bisimaɓe e kadi eɗen ɓe mbiya tan manda beela ɓe kirtima walla ɓe cuwa so woni ɓe cuwa hirtan eɗen ɓe mbiya wondene heɓe mbawi fawleɗe banggue tan ha jewtan ha kaljine so woni ɓe gona babaɓe en calmini foof en Oumar en juurima ɓe mbi bisimilla e jaam hiiri ko noon tigui eɓe calminama kamɓe foof eɓe juurama ɓe mbiyama bisimilla mabɓe e yewtere mabɓe jaam hiiri en kaali ɗum toɓɓere men adidi ko golle ɗe ganduɗa lamɗo leydi Sénégal son excellence président Macky Sall udditi ɗum fati ke bus rapide transit taw mo ganduɗa ummoto ko toon to banlieue yaaha toon centre ville mo Dakar golle ɗe noon o udditi ɗum ko altine toon to Guédiawaye jeehen kettoɗe hen président Macky Sall garten Guédiawaye, à travers les 5 communes de Ndiarème, Limamoulaye, Guédiawaye e communaji muɗum joyyi Ndiarème, Limamoulaye, Wakhinane, Nimzat, Médina Gounass, Sam Notaire, wondude e Golfe Sud. Mi salmini on no feewi mi juurima on mi weltima e jaɓɓor mawɗo mo jaɓɓiɗon amen o hande noon garmi ko addande on koko ɓuuri e ya garta guila leydi Sénégal sosa ha ñallangal hande ɗum woni oɗo BRT mbo ganduɗa ma saabo Guédiawaye e Dakar ya garta o ɓeydo welde ɓeydo sirde ɓeydo kadi yawde ko ɗum ɗo woni projet BRT ɗo e Guédiawaye ko wuro ngo ganduɗa ko wuro tarik jottodiral e jokkere en ɗam ina teskaɗo mbeɗa yinno weltanade hilifaɓe ɓe e yiyande hesere nde ɓe jogui gam ɓamtude wuro ngo e gardugol noon maire wuro ngo hono Aliou Sall gam wadde ɗo wuro yaadugue e jamanu ngo ganduɗa hay hunde ko laamu joganto ɗum ɗum ɗo hollito ko weltare nde joguimi mawde e fuɗɗude hande golle oɗo BRT hono bus rapide transit mo ganduɗa ina hollita yiyande nde joguimi e addude systéme transport kesopul e nder leydi meɗen oɗo projet jogori waɗede ko e 113 kilométre ummade ɗo esplanade e juma Ceerno Souleymane Baal jaggi toon to centre ville mo Dakar ɗum ɗo noon ko hunde waɗde fayida jogori wonde nde tawno ko bus à haut niveau de service jogori wonde en kaali ɗum oɗo bus BRT ñalamo kala ma o waw nawde ko tonnoto e 3 ujunere e neɗɗo e nder leydi ndi ɗum ɗo noon ko hunde yaadude e jamanu kono kadi ko hunde sirde jogori wonde taw kadi coggu o saɗani ɗum ɗo noon ko nafoore mawde wonande ɓesguji ɗi nde tawno temps baɗetenoɗo e lawol ngol hakkude Guédiawaye e Dakar ma usto no feewi ɓeydi hen ko oɗo projet mo ganduɗa ina waɗe hen ko tolnoto e 3 milliards koppareje meɗen CFA ɗum heɓora ko e peeje mawɗi ko financement mo ganduɗa umri ko e gollorɗe ɗe gona laamiyankoje ɗe ma mbaɗ hen ko tolnoto e 15 e temedere kala ɗum ko gam heɓde kaɓirɗe jaadude e jamanu kono kadi mi siftina bandiraɓe ɓe wondi gollorgal ngal ma jokkodir hen e laamu leydi Sénégal mo ganduɗa ma waɗ hen 30 e temedere nde ƴettuɗa kala hono 30% ɗum ko e nder exploitation mo ganduɗa ina jogori waɗede so golle ɗe joofi. Pour l'exploitation du futur BRT permet la participation de l'État et du secteur privé local
pour un total de 30%. wonno ko hoɗoji leydi Sénégal son excellence président Macky Sall toon to diwan mo Guédiawaye hoɗo ganduɗa ko toon no udditno golle faadi e travaux BRT bus rapide transit mo ganduɗa ummoto toon ko banlieue yaha toon to centre ville kin tolno noon e temed tati taw ko milliard uji haalis men franc CFA ko kañum woni investissement baɗaɗo hen mbayka caggal nde BRT o liggey mum travaux ji mum guddita hoɗon analyse joguiɗa e uddirgol on ɗen golle. Bon ko analyse mo ganduɗa peut être que hen sénégalais foof dañi woni d' abord ko yonide par ce que initiative kam à chaque fois si neɗɗo dañi initiative walla enniye wadde ko moƴƴi woto waɗ ɗum critiqué par ce que ko wadde ko moƴƴi immine ɗum BRT ko bus rapide transit wiya woni fandare ɗum ko wadde désencombré walla ustude ɓitto e yah garta o e lamorgo men Dakar mi amtimi ɗum haala noon wondene gueɗe transport leydi wa ɓamtude transport ɓamtaki par ce que transport ɗum wonko ganduɗa si hina waɗa évolution ni ɗum weeɓani par exemple transport ko ɗum secteur mo ganduɗa ko kammo tan woni secteur mo ganduɗa ne modernité mbo yaharani no modernité ji goɗɗi jahata par exemple andi hande haɗa wawi par exemple so jinmami totti yeru ni hande par exemple ga banggal audiovisuel ko gonɗen ko enen journaliste o en caméra ji kesiɗi jalta dañde information hena ɓuura weeɓ par exemple waɗi saahaji sa yino dañ information koma jagga radio walla jagga télé hande e téléphone portable ma haɗa wawi dañ information kono ɗum transport ɗum ala e on secteur transport kam ɗum ala ɗuminin par exemple évolution ko monde watta évoluer pour wadde déplacé alay sago joola soit ko avion waɗatma transporté walla ko puccu walla ko mbabba walla ko saret walla ko auto ça veut dire quoi sa yinno hande neldu han kalis c'est pas la peine kaɗa waɗa déplacé aɗa wawi neldu sa yiɗi noddu neɗɗo téléphone c'est pas la peine waɗa déplacé wawi noddu neɗɗo téléphone sa yiɗi tottu neɗɗo information aɗa wawi won état ni dotta ɗum information mais an sa yiɗi waɗa déplacé ala moyen mo mbawɗa utiliser ittirat ɗoma toon mbo wattuma hendu walla mbo wattuma quelque chose ko ganduɗa a hutorta oto hutorta e ndigue jaaha ça veut dire ko ɗum tuba koɓe ceya dañ possibilité ɗum wono noon wona koye alay saago ko hutorteno ko hanki e canki peut être hina waɗa évolution ngaji mais hatta kam ko moyen tan wonata ça veut dire quoi ça veut dire que secteur transport leydi kandi waɗani parvenir mbaɗɗa ɗum maîtriser pour mbaɗa développement koko sattata par ce que foof ça tourne autour de cela waɗi leyɗele ɗe ganduɗa ne hande par exemple waɗi min somi woni bailleur de fonds garmi e leydi tawmi ɗon embouteillage min mi investirta ɗon kalisam pourquoi par ce que mbiɗo waɗa hande somi waɗi darde ɗo suudu golloɗo ɗo hande Parcelles Assainies gollotoɓe guimoto ko Guédiawaye hadde ɓe dawoyto ɗo tawi ko 9 heures poti daw hadde ɓe dawoyto ɗo ma 10 heures yon min perti 1 heure de temps mo ganduɗa peut être si woni chaque jour dans la journée mbiɗa perte 1 heure de temps rendin ɗum dans la semaine ɗum wonta ko 7 heures dans la semaine sa rendin ɗum dans le mois foti ɗum wonata 7 fois 30 wona 21 heures dans le mois 21 heures fois 21 fois 12 ɗum wonta ko heure uji kewɗi est ce que ɗum somi yeehi ha mbiɗo calcule min ko dañatmi ko dans l' année mi calculorta ɗum te hina ɗo ko ɗum réalité waɗɗo heewɓe ganduɗani hande heɓe potata daw ko 8 heures par exemple mais chaque fois 8 heures demi ɓe garata par ce que peut être heɓe jaawa e mum mais ko embouteillage jaggata ɗum les 30 minutes perdus ɗum wattaki comptabilisé mais c' est important waɗa comptabilisé par ce que en matière de capitalisme en matière de ɗaɓɓere kalis il y a rien à tolérer il y a rien à pardonner c' est de l' argent on sert de l' argent maintenant BRT darnama BRT noon waɓɓe ɗum tawi ɗo waɗi afiɓe mbiyen waɗi golle gadiɗe BRT te route laaɓi ko so woni waɗama réalisé les bienfaits c'est à dire avantage ɗi a yehdi automatiquement hande par exemple immoɗo aɗa yaha Fouta han ndewruɗa Touba mais c'est facile immoɗo aɗa yaha Touba han c'est facile par ce que waɗi ɗum ko autoroute o immoɗo aɗa yaha Diamniadio han ndewa autoroute o c'est facile immoɗo aɗa yaha hande Mbour maintenant c'est facile par ce que guila tronçon Mbour AIBD waɗa inauguré AIBD Mbour dimanche Diamniadio AIBD Mbour waɗa inauguré ha joni ko ɓuuri weeɓ ɗum ko impact automatiquement maintenant terre homo ɗo par ce que nder golle ɗe wiyama terre homo hen waɗe
mais enen woni probléme ko est ce que ɗeɗo golle fof par ce que terre ha joni so a dokka mais noon hene tijja so dogi ma ɗum wooda nafoore ɓesguji leydi sénégal par ce que mbiɗa jodde ɗi e jamonuji ɗo debbo goto men jolde autoroute he min kaala mbawa hoya he min kay Abdoulaye Wade watta ɗum initié yimɓe mbiyatno ko bonnat haalis kono ni hen kam alhamdulillah rabbil alamin par ce que en fait nafoore hunde nafoore voilà projet si hina waɗe déroulé si hina darne sina waɗe fonde ma ɗum sattu ɗum weeɓata hina heewa dérangement ji e koye noon mais gandoyta nafoore nde ko ñande fof dawruɗa ɗo haɗa yahay nokku par exemple so woni ko wiya ko 45 minutes gare Petersen e préfecture mbo Guédiawaye ko ɗum ɗum waɗata no ɓe mbini waɗa traversé quelques 13 communes no ɓe mbini 23 stations e ko way noon 45 minutes hina weeli de par ce que jippoɗa ɗo mbaɗatnoɗa 2 heures de temps par ce que par exemple hande sa jippima Sandaga han yeyoɓe wonɓe Sandaga soɓe jippima toon han pour ɓe jaaha Guédiawaye peut être ɓe mbaɗa 2 heures de temps walla 1 heure de temps si woni noon Allah rokkima wawde immo Petersen par exemple Sandaga e environnement 18 heures 45 taw haɗa galle ma Guédiawaye c'est avantage si woni également Allah wayma rokku an ka jeeyowo walla an ka goltoɗo e service a immima 7 heures walla 6 heures Guédiawaye 6 heures 45 haɗa e place ma c'est avantage ɗon gandoyta nafoore ɗum ɗon désencombré une ville par ce que leyɗele mawɗe fof hannde ko ɗon en dewri ɓe mbaɗi développé c'est à dire ko ɓe d' abord ɓe pewni infrastructure moƴƴi ha paari par exemple hannde sa yi états unis han walla jaaha e leyɗele mawɗe han mais laabi ɗe yiyat laabi pawdira par ce que so wona ɗum nino yimɓe kewrata ni machallah ɓeɗo subaka Allah ɓeɗo fof mais également auto ɗiɗi ɓeydo par ce que auto ɗi a yi an si woni ha famille ma gonɗa e galle ha ɓooya grand ma yiɗa auto baaɗa yiɗa auto goɗɗo yiɗa auto mo kala daña auto arta galle auto ji 4 auto 5 gona galle taw dañ ko kala mo jogui auto te noon ɗum ɓurata mawnir sa kala donc est ce que ɗum ɗon fof jarata ha ɗaɓɓa des méthodes des politiques mais noon politique o hombo heddi par ce que sabu heddi ko mbiɗen ko transport o c'est bien vrai que étude heɓe hen mbaɗa golle kono noon hene heddi par ce que transport urbain Dakar ha joni mi sawa on maîtrise mbaya haali ɗum so tawi bisuji ma hoɗo ndewat ɗo an ummotonoɗo e banlieue jaaha centre ville ma weeɓa on mbaɗanɗa waktuji 3 waktuji 4 ma wat ɗon hojomaji ha joni enen gandi hoɗo rewat ɗo ina wawi tawma galleji kelli tawma palsuji ɓe ganduɗa ɓeɗo ko yeyannoɓe makkeli est ce que ɗum kadi ne addata caɗele e ɓesguli ɗi mo ganduɗa ɓeɗo ina joguino golle ko ɗon gollattono gara hande palsuji men guitte jogo caɗele dañji hoɗo jokki golle mumen eyyi andi ko mimaki ko joni gollal kam tout le temps ene heewi dérangement ji gonɗi ɗi hen kono noon ko aduna ne yarata noon par ce que hay ko mbiyata ko parfois Allah so mbiyata ko Allah so yiiɗi moƴƴini watno ko bonnata ko noon par ce que jiɗɗo moƴƴini kala ne ala sago mbaɗa des réformes ala sago mbaɗa wayloji enen kay mbiyaten ko 2700 ɓeɓe ganduɗa ko foti waɗa délogé par ce que ko 2700 te ujunaɗi ɗe temedde jeɗɗi ko ɗum wiya wonde ɓen poti hen waɗa délogé hon tan poti immina ɗon ɓe pawne nokku goɗɗo yoɓe totte kalis mum par ce que ɗum heewani sa ƴeewi 2700 on yombo kala totte ko foti ko totte woni holɗum mi imminima e galle indemnisation on mo kalɗen pamodirɗen e hembo foof yomi tottuma mbo kono ɗum kadi mbayi ina adda caɗele sa fof jiiya golle puɗɗe yogo e galleji kele jomin mbiya ma totti nokkuji hoto goni caggal mum jooɗo duuɓi ɗiɗi duuɓi tati duuɓi 4 taw keɓani wonnat ma gone wadde seppuji walla gone woytade ko wayi noon a sikki oɗo liggey kadi jogorani wade noon e andi en par exemple e terre he hen ɗum jeyatno heɓe ɓe goytono hen mais par exemple o berte mi siwa hen nan goytiɗo wonde ne kam de siwa waɗi indemnisé walla ni ha peut être eɗen pada ha ndeɓe kaali ɗum ɗon si woni ɗum waɗama kam ko ɗum woni lawol ko ɗum woni normal te ɗum ne en mbaɗa ɗum saluye si woni ɗum waɗaka noon yo ɗum waɗe par ce que ɗum woni lawol neɗɗo sa immini ɗum goho c'est vrai immini neɗɗo weeɓani ɗo wowi ɗo andi somi woni han par exemple mi hoɗe nokku ko hina tonno e duuɓi 50 walla duuɓi 50 walla duuɓi 20 mi andi ɓen yimɓe mi hoddemo en immindem ɗon rek yoni tegdem caɗele ko wonta noon haɗa mbiɗa dogga caggal kalisaji caggal coppere potmi fewni gallam janggo e jaam walla potmi hono fewni nokkeram janggo e jaam hina daña caɗele donc so woni ɓe gimminiɓe c'est compréhensible par ce que gollal singal ari ko ɗum intérêt commun ko enen foof ndendi ma ɗum adanam nafoore ma addan nafoore sénégalais goɗɗo kono noon ko jiimi ko tottam ɗum beele janggo e jaam minne gon kam wawa moƴƴu donc ɗum ɗon yo mbaɗɓe indemnisé ha ɗum ɗon wawa rew lawol maintenant hetto ko gollal kala nino mbi yoɓe respecte délai o terre ɓe mbino ñande watte inauguré ɓe mbino ko dans 6 mois mbo doga terre ha han
Allah mi en jiyaani min de mi yaani biiɗo joli heen yehi jam ñaajo e ɗum kadi est ce que sikkani wona woppunode ha golliteere train express régional ngas ha wattu dogdi ɓuranno kadi adduɗo golle goɗɗe ngannduɗa eɓe totti eɓɓore mande gasat kono andaki mande jogori gasoyde caggal ngannduɗa train express régional nenɗo hay golle mum ha joni jokki gasede hey andi ko ɗum mbiyatmami woni projet si woni a fuɗɗima projet ɓuri heen wel ko projet yo taw mbo yettima puɗɗa jokku golle goɗɗe kono noon hina faamone so woni ɓeɓe gollota ɓeɗo ɓe pari par ce que hande sa ƴeewi par exemple waɗɓeɓe horaki taw waɗɓe financé terre walla ɓe mbaɗita par ce que sa ƴeewi 300 milliards o mo ganduɗa BRT homo ɗum haajata fof Sénégal état Sénégal waɗeni ko 2,5 milliards ko heddi ko fof ko partenaire uji banque mondial en e banque européenne de investissement e ko way noon ɗum si woni par exemple partenaire am ko oɗo sani waɗi disponible pour tottirɗe ɗo koppareje ɗon haɗa wawi feej feere ande mbaɗa noon mbaɗa saisir on ɗon opportunité par ce que horaki sa yowi kaɗɗen ɗon golle ha janggo e jaam horaki on ɗon partenaire ma natta ɗum waw walla gueɗe goɗɗe natta hen e ko way noon nde tawno ko mbiyata ko si opportunité waɗi présenté yeeso ma feej feere ha mbaɗamo saisir ɗum hina faamo taw ɗum ɗon ko ɗum ko saabi ɓe mbaɗa ɗum ɗon kono ɓuure gollal kam ko ɗumen par ce que sa ƴeewi terre ko badde en banque africaine de développement ɓuuri banque islamique de développement ɓen ɓuuri hen yahru on ɗon banggue kamɓen heɓe mbaɗi financé no fewi terre he mais noon e banggal men par ce que koko mbimami ko ɓiɓɓe leydi sénégal enen sénégalais ɓe no jirten gueɗe ɗe ko état tan ardi ko état waɗa ɗum ko état mais noon ko partenaire uji par ce que hoɗaki hande tawa hayso woni min mi ƴetti golal ngal min état o mi gollota gueɗe ɗe mi ƴetta goɗɗe ɗe mi totta entreprise aji cuuɗi gollorɗi kamɓe ɓe ɗaɓɓa ɓe mbaɗa ɓe beddo mbaɗa appel d' offre ɓe ƴeewa sous traitant ji goɗɗi ɗi ganduɗa ko kamɓe garta ɓe gollodo ɓe gollodo gueɗe ɗe parfois golle heɗe leela taw wona état mais ko société tottaɗo gollal ngal hina waɗa taw par exemple min état par ce que état en fait état kadi so totti société waɗi respecté ha gollal ngal tardi est ce que état fotani ummade heɓto gollal ngal totta ɗum goɗɗo très bien andi hen ara parfois ɗin kawji mbaɗa état totta entreprise walla totta suudu gollordu wotoru société goto homo gollore golle ɗe yaha waɗa caɗele gonɗe hen parfois jabta ɗum mais parfois aussi hino wawi tawa hombo circonstance uji ɗi ganduɗani wata ɗum jabtu hono comme hono tawa koppareje ɗe mbaddi échangé mi weeɗima haalis waɗi ko ñamɗa waɗi ko heddi gayi donc est ce que min mbiɗa wawi dañ coppal hanti ƴettude koppareje tottuɗumamɗe donc en eeli hay natnodiri est ce que wonata miyo tan peejen deglen gueɗe ɗeɗe foof par ce que hande mi tottat mi yiru han par exemple min gam je suis certain que peut être président sinno ko saggo mum kala programme ƴetta ɗon mbo yetto kono noon woni probléme o koko mbimami ko haɗa wawi fuɗɗo golle tawa peut être aɗa enniyema wonno ko dans par ce que ɗum haala je me rappelle très bien min ñande watta inauguré deuxième sphère ministériel mbo Diamniadio homo waɗa lancé fast track homɓe nodda secteur privé o yo ɓuur naat yo ɓuur won fast track woni wadde ko yaawi par ce que en fait koko waɗano constat parfois a tottat golle chantier ji an secteur privé walla société goto mais mbo wona ɗon mbo train o heewa par ce que golle Diamniadio en fait min woni première sphère ministériel o yo deuxième sphère o yo golle goɗɗe gonɗe Diamniadio fof min mbiɗo yi golle payɗe ɗe mbaɗaɗe hen par ce que waɗi chantier ji goɗɗi gadinoɗi toon puɗɗanoɗi toon avant même ɗi ɗeɗo golle paari taw ɗen ɗon golle capar donc est ce que société ji totteɗi golɗine kamɗe ne hiɗi mbaɗa part de responsabilité ɗi est ce que heɓe respecte accord uji est ce que ɓe respecte délai ɗi ɓe tottata état o par ce que état wona kañum wakkoto peeleje e pikkuji yaaha asoya walla briqueje ala kañum ko gollal ngal réglementé ɗaɓɓo e koppareje ɗaɓɓo e partenaire uji daña ɗi waɗa lancé appel d' offre o yaaha société ji ƴetta ɗum si ɗin noon société ƴetti ɓe mbaɗat délai mais on ɗon délai ne ko kam état foti waɗ régulé tegaɓe pression à ce que ɗum ɗo ɗeɗo golle mbaɗe délai mbiɗo sikki teero hannde il est temps que mbo doga au moins que yimɓe jiya résultat wonde ne oɗo kaali ƴettanoɗo he kat kalis men ƴetta ɗo mbo waɗa e terre kat bénéfice o boni fuɗɗo hombo yiye par ce que so projet ɗi keewi tan te hay ndiga hen so Allah to haɗa wiya yimɓe mi waɗa ɗum komi jiɗɗo émergence te yimɓe pawani hen guite mumen te sénégalais tant que waɗani mbaɗɗa réaliser hunde quelque chose de concret jaggirta ɗum koko fuuyi par ce que yiyata nafoore nde taw noon tigui mbayi mi sikki bandiraɓe paami wonno ko uddirgol golle bis rapide transit mo ganduɗa lamɗo leydi sénégal son excellence président Macky Sall ko kañum udditanno ɗum toon to Guédiawaye ñande sanga altine
ɗin bisuji noon ummin ɗumen tan ko ngam weɓnude yangarta hakkude banlieue e centre ville mo Dakar enen gandi en kaali ɗum joni kin tolno e 3 milliards taw haalis men franc CFA woni koppereje mbaɗaɗi hen on bis noon so fuɗɗima dogde mo naw kin tolno e 3 ujunere innam ade par ñalam ganduɗa mo rew e guuri kewɗi waddi enen jogui yakar tan ɗo e nden ma golle ɗe juɓɓuno hannirta ni enen gandi golle ɗe puɗɗoto walla on train on bis fuɗɗoto dogde ko hitandi ujunnaji ɗiɗi e nawgas e ɗiɗi gudden nden toɓɓere guddeten toɓɓere wonde ene kalin ɗum nani toon to port autonome mo Dakar ko cocaïne kay woni ko jagga toon kin tolno e 43,4 kilogramme de cocaïne ganduɗa haalis mum in tolno e milliard uji 3 taw ko haalis men franc CFA. est ce que Sénégal wonani tourna mo ganduɗa oɗo saaha cocaïne in naata ɗo e leydi ndi no hannirta ni jehen jeeɓen ngel timtol garten. hanki sanga waktuji 19 ton to port autonome Dakar kin tolno e 43 kilogramme taw ko cocaïne woni ko jagga ton on cocaïne non xaalis mumin tolno e milliard uji 3 xaalis men franc CFA on drogue tawake auto marque Kia Sorento ton to parc Dakar terminal on auto non ummino ko to Angers leydi Belgique o fano ko ton to leydi Gambie kon ko do tigi o wadi escale kambe mo ganduda haqqil mam idi ferti e ko fati e trafic de drogue international on orkatis wondude police scientifique yadudi e force de sécurité kambi kay odo saha e ben mbadde peeje e peccordi ngam e mbado losko e on drogue e lebbi jawtudi ko ton cocaïne woni ko jagganno do kadi e leydi men Sénégal ton to port autonome Dakar taw on drogue fano ko ton to leydi Angola jaggugol ngol do hollita tan ko douane Sénégal nen wado golle paydindi ngam cocaïne wasnadi do e leydi ndi sabu enen gandi ko addata cadele ndenk ekisal wondude e cellal pesngulidi kambi douane mo Sénégal ebi kolliti kay ebi ngamata haysa gotu rendi golle mabi hako wayni drogue e ko nandi hen wasnadi do e leydi men Sénégal. woni cocaïne mo ganduɗa jaggam toon to port autonome mo Dakar taw ummi ko toon to leydi Belgique fano noon ko toon to leydi Gambie kon ko ɗo tigui jagga e port autonome mo Dakar mbayi in wayni de port autonome mo Dakar jaggate ko toon e cocaïne o saaha in heewi ko waɗat ɗum expliquer. Non, c'est compréhensible en fait. Go ko leyɗele Afrique ɗe mbaɗa vise on ɗon banggue par ce que ɗum kutora ɗiɗi port autonome de Dakar position mbo oɗo mbo woni e sa ƴeewi e windere nde nonde sifori ni ko ɗum porte par ce que goo sa ƴeewi hay e dans depuis temps colonial Dakar wonno ko comptoir commercial ça veut dire que sa emima Europe Dakar ko ɓatti Europe e on ɗon fannu par ce que ko sisodire e ndiyam position makko port autonome ko position mo ganduɗa ne pour yahde nder Afrique nama weeɓa par ce que sa ƴeewi ko hikka kam doro ko hikka kam komo nangate ko port autonome Dakar ɗum heewa ayi quantité kewɗo nanganoɗo ɗiyaɗo jamanuji jawtuɗi ha heɓen tuume heɓe nangge heɓe kon en tout cas ko mbawɗen ko wi woni douane heɓe mbaɗa golle mumen heɗoto kay ko enquête aji par ce que wiyete quantité tellement énorme nangama kono suite o woni ko famotako par ce que wiyete ɓe naggam kono ha ɗum de par ce que ɗen kalno ko ɓoyane ɓe waɗi hen tubakoɓe nangganoɓe hen tubakoɓe leyɗele tubakoɓe ɓe tegi pression haɓe gaccitama te ndenne heɗe gandi on drogue nino mbo fof e hewni han ɗum hina hawni yimɓe foɓɓe noon par ce que kaali poɗɗo noon fota natne leydi mbo woppiri noon yimɓe foɓɓe nani ɓe keɓe poti nangge hanki a wi 43 kilogramme ɓe nanggi cocaïne te ɗin drogue aji ɗi mbasa won drogue aji en bas ko kalis kewɗo jarta en valeur de 3 milliards 3 milliards halis ko 43 plaquettes tan 43 milliards ça veut dire que trafic de drogue ɗum heew kalis an ɗum sa dañi hen 100 plaquettes an ko ɗum kam mandi kam milliardaire gonta 43 plaquettes 3 milliards mais ƴeew ɗum donc ça veut dire que hene heewi kalis mbo yimino ko Belgique mo fano ko Gambie ça veut dire que hunde nde hine waɗi réseau mais ko réseau o noon poti waɗ démantelé mais sa itti par exemple hande ko mbiyata ko sa yiɗi liɓ lekki woto artane leɗɗe ɗe haɗa e cate ɗe haɗa fooɗa haɗa sammina taɗɗaɗi ɗi réseau ji ɗi waɗɓe gandan par ce que ɗum haɗandi pour que addani ɗum ɗo mbo ala haalis addani ɗum ɗo haɗano bar guila Belgique ha ɗo haɗandi mo wawa yaha Burkina Faso yahata Belgique sako mo toon lijjanina dorog hommo nawa Gambie mbo wawa ya Burkina Faso walla mbo wawa ya ɗo pays Afrique ɓurɗo ɓatade wawa yaade Mali wona on yahata ha Belgique homo toon lijjantina
43 kilo hombo ɗum adda ɗo hombo ɗum fana Gambi donc ko neɗɗo mo ganduɗani ko neɗɗo dañɗo haalis ko neɗɗo dariɗo ko joguiɗo doole absolument si wona ɗum wawata ɗum ko 43 mbiɗen surtout noon o ñagganoɗo 200 et quelques kilogramme nagganoɗo o toon mo ganduɗani homo imotene milliard uji ɗum neɗɗo tokoso wawa ɗum mbo wawa yah sous région he wawa jellu wawa dañ ya Europe on wawa yaahi leyɗele e Brésil walla Amérique du Sud comme ɗon lijantina cocaïne homo ɗo adda donc hunde nde heppoti ƴeew to racine to si ɓe jiiɗi safo ɗum ɗon heɗum poti cahru ɓe caha ɗum gila to ɗum fuɗɗori to kono arde nanga leɗɗe ɗe walla soforoɓe walla ɗumini c'est vrai ko ɓen no aɗa nang par ce que ɓen jiiɗa mais wonɓe less fewjuɓe fewjande nde hande paari ko ɓen poɗɗa nanggu sa yiɗi yo gueɗɗe darto par ce que hande min somi woni joom bato han walla mi woni joom hunde han min fawima sofor aɗa soforo naggama o yeehi ko kañum tan wonata toon min mi yatiri mi ɗaɓɓo e soforo goɗɗo tawi ɗaɓɓo e bato goɗɗo mboɗo jogui kalis 43 kilo walla ko 3 milliards nañam mais simi daɗi te hande sa ƴeewi Afrique ko ɗum ɗumini par exemple Kenya ko leydi ndi ɓurdi hew drogue e Afrique te ɗum ɗon fof woni ko Afrique destination manam hande produit ji par ce que ɓe ngala ɗum pañe ɗi ko Amérique wonno zone mabɓe par ce que sa ƴeewi hakkude Amérique du Sud e Amérique du Nord ɗum woni probléme mabɓe ha ko caɗele goni hakkude mabɓe way mexicaine absolument ɗen guri fof hande pour ɗum ɗon gara Amérique pour caɗe Amérique du Sud ine heewi drogue kamɓe drogue wani moyen no wayi men ni caɗe danger non kamɓene drogue o koddi maintenant Amérique du Nord yiɗa ko on ɗon drogue mo naata nder diwanuji maɓɓe ɗi ɓe jeeni hay blocus ɓe jinno ɗon waɗ par ce que même alena o heɓe hen kalatno ɗum ɗon wondene so Mexique naati hen est ce que ɗum watta influencé drogue ko ɓeyta hen nder Amérique du Nord mais malgré ça ɓe gandi Mexique est un pays en voie d' émergence alay saago ɓe nahnaɓe hen maintenant si ɗum waɗi mais Mexique boom hina samoɗo mais Brésil Argentine ɗeɗon leyɗele ɗen leyɗele Amérique toute l' Amérique du Sud ko Amérique ko ganduɗani ko drogue heewi toon ɓuuri heew drogue kewa ɗo nata ɗo nder Afrique ɗo ko toon mo immoto kono mbay so tawi wayno port autonome de Dakar aɗa andi kalko rewat ɗon ma waɗe contrôlé way noon ina rewne ɗon ina yawtu ina hawni seeɗa noon non ko ɗum woni haala ka par ce que hande ko mbiɗen ko hande laamu ngu hande ɗo police men tolni ɗo douane men e karalle ɗeɗe ɓe dañi han koɓe jiiɗi nanggo fof ɓe nanggata mandi kay ko sawsa Sénégal yajani port yajani yajgol ngo ganduɗani hande douane hemo ɗon wono han c'est bien vrai que mbaɗa golle payɗe mais ko suivi o kam Sénégal ɓe mbasata faama mais kam ko nanggate ko doro fof kam hene woodi fayida par ce que ko ɓooyani ɓe dañi ko ɓooyani rek ɓe nangui gueɗe e baɗɗe périmé médicament ji ɗi eko way noon mais so woni hunde nanggama yo ɗum wat suivi so woni si watti jahgo e jaam ɗum wattata kono so woni hunde nanggama ɗum haalama balɗe ɗiɗi balɗe tati ɗum goppama kadi joɗotiri balɗe ɗiɗi mbiya wonde ɗum nanggama to hunde ɗum alta suivi ɗe ɗum ala nafoore est ce que kadi hay toon ni waɗaɓe toon pour golloɗen golle est ce que eɓe joni wondi toon enen gandi drogue mo kalɗa wonnani kin tolno e 200 kilo gaɗanoɗo toon wonko wiyano wujjama hen te kamɓe wonɓe toon mbaɗi ɗum kadi ne est ce que so tawi ina wayi noon mo ganduɗa ɓeɗo kañumen ponno jogade ɗen golle ina tuumi eko wayi noon est ce que hunde kadi ma rew lawol andi drogue so nanggama début juste ɗon so ɗon nanggate ko gueɗe douane mais so ɓenni ɗon wontat gueɗe foof en wontat gueɗe foof en woni hanti wontat gueɗe laamu wontat gueɗe justice wontat gueɗe garɗo hombo yeeɓoy o par ce que ɗum fof ina hen par exemple parfois so woni ɗo koko nangga espace ɗon hattete hay accès o haɗete pour woto hay goto yetto ɗon mais nder ɗum yimɓe mbawi sorto ɓe naata ɓe gujja goto ɓen nangguɓe he mbawi gujju eko wayno donc ɗum tahi mi au début ɗum hina wawi won gueɗe douane ngol mais so yeehi noon ha ɗum haalama ɗum saktama fof en nani ɗum wonta ko hanti gueɗe fof en laamu dañata hen ɗuminin par ce que hanti ko laamu ƴetta par ce que gueɗe jeyno ha par exemple on ɗon dorog mo ganduɗani mbo waɗanoma noon yeyno ha hanti gueɗe goni gueɗe laamu mi yiyata haɗum wona gueɗe justice hanti gueɗe lawol par ce que sa nanggui nawata ko prison hattata ɗum ko ñawata ko ɓeɓe ganduɗani kam goni lawol donc addito ko justice mais wattinta ko gueɗe yahata ko e juuɗe yimɓe yahata ko e juuɗe justice laamu waɗata hen contrôlé par ce que so yeehi peut être koni waɗi yiɗɓe hen daroɓe bonna walla ko way noon ma laamu daro waɗa régulé wiya ala wona noon mbaɗe ni par ce que ɗum wonata watta ko préservé leydi men donc mboɗo sikki pour fewde hannde caɗele dorok han o e port autonome mo Dakar heɓe nangga position mo dari o position mo port autonome Dakar woni par ce que ko porte ouverte
nder Afrique hande pour nahna hunde africaine ndewna ɗum ha ɓuuri peut être e nokkuji goɗɗi par ce que port o hom hucciti directement e Europe hom hucciti directement par exemple hande sa darima Gorée han Gorée ko ɗum ilmo ganduɗa sa darima ɗon ha ɓuura ɓatu leyɗele ɗe ɓuura ɗum ɓatu par exemple ɗum tubakoɓe ganno hen ha ɓe mbanno Gorée une zone stratégique ɓe jinno Gorée par ce que ko zone mo ganduɗa ne sa darima hembo monde o waɗatma ouvert a yiyat Europe a yiyat Amérique port autonome de Dakar ne on position mo jogui position géographique mo kambo waɗi favorable ha hande pour nahna drogue par exemple Afrique ko weɓanatma go ɗum ko hen mais deuxièmement Afrique hande ko ɗum zone mo ganduɗa ko ɗum continent ma waɗa visé dans tous les domaines mo waɗa visé dans tous les domaines woni koɓe consommateur parce que il y a une forte population à quel niveau jeunesse seɗen gandi drogue ɓurɗum ha hutor ko jeunesse wona c'est bien vrai que parfois wiyata ɓe mbaɗa mais jeunesse surtout donc ɗum ɗon foof ko ɗum ɗumin donc ko ɗum on continent qui consomme maintenant pour ɓe mbaɗa écouler produit ji maɓɓe il faut ɓe eto ɓe ƴeewa no ɓe mbaɗata ha ɓe ɗum donc ɗum ɗon foof ko ɗum des explications bawɗe explique koko ganduɗa hina ɗo ara han donc zone position géographique on port autonome de Dakar dañi mais aussi e koko ganduɗa kañum woni consommateur on mo africain ɗi goni oɗo sani e heɓe consomme ɗum noon par ce que eɗen gandi drogue cocaïne en heewani kono dañi Afrique si woni ɗin surtout ɗin ɗon quantité ji immoto tan ko Amérique du Sud walla caggal leydi hono Europe e ko way noon tan mais en mbawa ɗum en mbaɗa wat produire e ko way noon donc ɗum ɗon foof ko détail uji mais si ɓe jiɗi ɗum safru kam yo contrôle wat mais so contrôle waɗi yo suivi wat mbasa hul noon par ce que ko minen nangui mais c'est que gueɗe drogue hen parfois oman jafoɗa tan tagat ɗum ɗes wat compliqué ko parfois hina waɗa mele leyɗele goɗɗe te si ɗum yiya ha waɗi mele leyɗele goɗɗe tan hanti ɗum waɗa complication parce que peut être leydi gonɗi ndi hindi hen waɗa pression parce que c'était le cas avec oɗo drogue oɗo quantité jawtuɗo peut être haɗa ƴeewa gueɗe diplomatie haɗa ƴeewa gueɗe ko way noon pour haalde addu caɗele hakkude leyɗele ɗe peut être mboppa ɗo noon eko way noon par ce que wiyata luɓɗem guiti hoɗo yiɗ ƴeewa toon ƴewta c'était le cas donc haɗa ƴeewa peut être gueɗe diplomatie gueɗe voilà pour gaynen ko dañɗen ko hanki e canki ɗum noon foof mbaɗa ɗum ɗumini sinno ko Sénégal rek aɗa wawi ode ko Sénégal najo mi janggat ɗum min ala par ce que ɗum ala ɗuma mais parfois ɗum waɗat meele hakkude leyɗele par ce que ɗum immi ko ndi leydi ɗum fayi koni ayno mbaɗoni onon drogue wiyano arim wona destination wonano Sénégal manda ko Angola wonno destination mo immino koye leyɗele Brésil donc ayi ɗum waɗi tan kono meele leyɗele Europe par ce que waɗi hen Europe jeenoɓe hen ɗum waɗi leyɗele Brésil ɗum waɗi encore gueɗe Angola donc ça veut dire que ɗum nahnata leyɗele goɗɗe par ce que ko port noon so wiyama wiyaka Sénégal rek mais koko immoto koko watte importé hina ƴeppine caggal leydi ne ara donc ɗum taki aussi kaw ɗin mbaɗa compliqué mais suivi o tant que mbo waɗani mbo jokkata mbo ara kam mais noon en mbiyat kam bravo au douanier noon tigui en mbiyata bravo au douanier enen gandi mbaɗi hen golle paydindi kalanɗen ke 43 kilogramme taw ko cocaïne mo ganduɗa jaggam toon to port autonome mo Dakar taw haaliss mum ina tolno e milliard uji 3 haaliss men franc CFA enen gandi on drogue ummino ko toon to Belgique fano ko toon to leydi Gambie kamɓe orictis noon yadude police scientifique eɓe udditi hen losgaji gam andude tigui hoɗo ɗen gueɗe ummi e ko saabi ɗum en uddat nden toɓɓere udditen toɓɓere wonde Moustapha Diakhaté ko ministre conseiller de la République président de la République kanko noon ko kanko itta e golle makko taw ko lamɗo leydi ndi rewi ɗon taw rewdi ɗon ko décret 2019 1800 taw ko di 28 octobre 2019 caggal kayde Moustapha Diakhaté yekkiti kongi faade e 3e mandat mo président Macky Sall kettoɗen hen cimtol Soyibou Dia. caggal Moustapha Ka gonnoɗo directeur des droits de l'homme toon to jaɓorgal kalfinagal kala ko yewti e ñawore ɗo e nder leydi men Sénégal Sori Kaba gonno directeur des Sénégalais de l'extérieur Moustapha Diakhaté kañumne heeɓi décret itto ɗum wonde jaɓorɗo disniɗo lamɗo leydi ndi hono ministre conseiller du président de la République oɗon décret 2019 1800 du 28 octobre 2019 yalti ko caggal nde kanko Moustapha Diakhaté o
reftuti yogo e konngudi jewtidi e 3e mandat jarateɗo attaya ɗo e nder leydi men Sénégal miijoji ɓesguji ɗi ko certudi e dirdugol Moustapha Diakhaté e wonde ministre conseiller so tawi yogo e ɓesguji ɗi kolliti ko hunde hande nde tawno lamɗo leydi ndi président Macky Sall ko kanko ardiɓe so tawi tan o yiɗa hay saaha goto ɗiɗon konnguli mbaɗi ni cuute wadde fodde ɓe ganduɗa ko ardaɓe ɓe ko ɗoftade ɗiɗon konnguli lamɗo leydi ndi waɗɓe kañumen holliɓe tan ɗum ɗon ko caɗele tan woy ko wawi addande landa makko hono landa APR hani e mouvance présidentielle hono coalition Benno Bokk Yakar foof no fotirno hani e waɗɓe ɓe ganduɗa kañumen miijoji mumen jowti tan koye wiide kanko Moustapha Diakhaté hani e Sori Kaba ala hay hunde mbaɗani so wona reftude e konngudi ɗi ganduɗa lamɗo leydi ndi président Macky Sall suutina ɗum faadi e 3e mandat wiide wonde oɗon saaha mo kalten 3e mandat yontani taw haalede kono tan ko wawi hen wonde foof ɗiɗo dumunaji kala tuggi yontere fay jonte ɗiɗi alhaali 3e mandat no rutti addande caɗele ɓeɓe ganduɗa ko dilloɓe to batte dowrugol taw ko wondiɓe lamɗo leydi ndi président de la république Macky Sall heddi hen tan beele so ngol ɗo diwgol nattani lamɗo leydi Sénégal wasata kollidi mum hewɓe te kadi dowlinta landaji lundiɗi no yoga e ɓesguji ɗi miijori ɗum ni kono kadi di beele ko sikka e alhaali oɗon 3e mandat jograni wonde gonga. tol wonno ko Moustapha Diakhaté mo ganduɗa ko ministre conseiller wonno taw kay ko lamɗo leydi Sénégal itti pellital itti dembe e poste mo wonno caggal nde suuti kongi faadi e 3e mandat président de la république mbay in waynide caggal nde Sori Kaba suuti kongi ɗin ha itta e poste mum hande ko Moustapha Diakhaté yonta in waynide président haalno ko ummaki hen kalkalɗo e 3e mandat o kam ma mo ittu ɗum e poste mum eyyi ko noon de kono mbiɗa sikki noon Omar ɗum wona feere e point de vue am ɗum wona feere nde ganduɗa hina taka haala 3e mandat itte c'est bien vrai que so joom galle wi woto mbaɗe ɗum kono haala parfois circonstance uji peut être kayno neɗɗo haalde ɗum hena wawi faamo kono kam kala kaɗo e 3e mandat tan mi riwma kam hina hawnide neɗɗo hena ha heeɓe ndiwe mandi kay ko hono neɗɗo haaldiri haala ka walla position makko ƴeewe kono kam kala kalɗo haal 3e mandat Seydina Fall haali ma peut être ƴeewen paɗen Bougazeli maali horaki ma telina walla telina mais en tout cas Moustapha Diakhaté heewi sortiji ɗi waɗata c'est bien vrai que heewi sortiji ɗi waɗata te heɓɓe cettimane wonde ne position makko hene ɗesno hawno par rapport e nder APR mais également e président Macky Sall o mbo wondi par ce que en fait ko mbiyata ko parfois ni noon neɗɗo ne sa wonde mum a suurat ɗum neɗɗo ne sa wonde mum waɗa sécurité ɗi ganduɗa en poɗɗi moftude tawno ko oɗon gollorta mais ɓuuri hen heew so Moustapha Diakhaté so yalti a dañata image o mo Moustapha Diakhaté yarata par ce que neɗɗo ne so woni homo waɗa hunde wonat hen walla wasa hen won min gandumi ko wonde mouvance présidentielle ganda ko mouvance présidentielle gonduɗa kono saɗa haala kala keɗɗomo sikkata ko opposant haalata ni taw an wiɗa ka mouvance présidentielle gonɗa ɗum ni wona ko hina faamo neɗɗo ne noon somo wadda so wonde yimɓe yo wondo e mumen e kamɓe fof eɓe ɗumen so woni a yeehi ha an a natti jiyande ma e yiyande moɓe natti jiidu vraiment waɗ démission par ce que enen ɗon ceerɗon tubakoɓɓe enen est ce que tan haɗa yiya tan jooɗiɗo tan gouvernement tan walla par exemple quelque chose comme ça ɗo e leyɗele men Afrique jooɗo wona conseil wona ministre walla quelque chose wona e laamu tan ha ɓoya tan waɗa démissionné ko rare jiya ɗum pourtant tubakoɓɓe siɓe ƴeewi ɓe gandi an on nattiwa waddu tan ɓe mbaɗa démissionné te neɗɗo ne ko noon neɗɗo sa ƴeewi ganduɗa o natti jiidu miijoji o natti jiidu idéologie uji no mbaɗata e no waɗitini jiida vraiment waɗa démissionné mbiya ɗum min de an tottunomi ɗum kono mi ƴeewi ha gandi ɓe nattiwa gollorta saabi ɗum ko ɗum e ɗum e ɗum mi waɗi démissionné so waɗi min mi yaha mi créé gueɗam goɗɗe mi wona e gueɗam goɗɗe par ce que min mbiɗa wuratno ko adi mbiɗamo anda affaire ɓooyani affaire ɓooyani donc est ce que kañum Moustapha Diakhaté homo waddannani ça veut dire ko homo wuratno avant affaire hina daro o jokkoy koko wuratno ko ɗum woni logique si woni neɗɗo a ƴeewi a natti waw wondo e kaari soit diverses raisons ko kala ko ɗum wawi won han mbaɗa présidente démission ma mbiya ɗum min mi yiyande ma e yiyandam natti jiidu ɗum ko ene faamo ko mbiɗen ko noon kala kalɗo 3e mandat tan jippine e riiwe ɗum ça sera très dur
par ce que saabi ɗum ko neɗɗo yimɓe ne mbelani waɗe contrôle à 100%. C'est bien vrai que comme peut-être ko taki ko président de la république ƴetti peut être ngal ɗon pellital walla ko taki ko yedde maɓɓe ɗum ɗon ko eren mbo yi constaté par ce que ko ɓooyani en yii affaire he mbaɗatno 2 jours séminaire mo ganduɗane ko communication mo fawtino presque sen mbi coalition 2 jours mo ganduɗane ko séminaire de communication mais atta ɗum après juste rek en jii ko ari ko hen Sori Kaba haali Moustapha Diakhaté haali caɗele communication kaltenoɗe eɗen ɗo ha joni ɗe gimmaki ɗo yi yimɓe nayo ɓe yahnoɓe toon to comité des nations unis ɓe ndi wona wiyende ko probléme de communication par ce que ɓe gaari ɓe kaaliga ɓe gaari ɓe kaaliga ɗum ɗo ɓe garta ɓe ndiwa ɓeɗo ɗiɗo kamenne ko woni wona probléme de communication ala hen baɗɗo fof ko haala tan haala ɓolata e jippini ɓe kamen nayo ɓe riwaɓe ɗo fof hannde kono kamen fof ko haala te haala ka peut être ko wasde famodir walla koko way noon donc probléme de communication homo nder affaire homo nder toon to présidence peut être noon ko ɗum défaut mo ganduɗane mo wawa mo sa wawa safrede taw hay kam jambitimbo président jambitimbo encore une fois mais ko wawi hen won foof si woni hunde nde a andi ɗum ko ɗum rafi feeño cafriɗama kono woto yahrumbo doole par ce que so woni rek kala kalɗo rek Allah wiyata mbaɗa décret ne ɗum ne ɗum yahata ha ɗum nandete ko neɗɗo anda ko ɗum woni par ce que so woni kala kalɗo hande Allah wiyata tan mbaɗanam décret kala kalɗo tan mbaɗanam décret ne ɗum ne hina jaari ƴewto woni ɗum ko si woni an o haɗa andi ɓeɗo koɓe haalaɓe hen nodduɓe jewtuda e mumen namɗaɓe kamen kam holko woni probléme mumen à chaque fois heɓe jalta ɓe kaala ɗum ɗo par ce que peut être andi min ke haala question 3e mandat minata hen ni ɗum minin boom par ce que question prématuré pour min prématuré pourquoi par ce que ko ganduɗa par ce que jottoɓe hande ɓe kaala heɓe mbaɗa manifesté ɗo hande kala mbaɗo manifesté pour 3e mandat an ko mbaɗanta manifesté en 2024 so ar 2019 gonɗen te lamɗo leydi ndi yaltini wi kañum 3e mandat waɗata ɗum mais yo pat tan ñande foof ñanma ñande foof wona élection ɓatitima wi waɗat hi ñamma noon haala ka yonti ko ñamma haala ka jaari haale kono est ce que sikki ɗum ɗo kadi aɗa andi mbayi état wiite ko état ina hawni ina waɗi ke mbaɗat wiite ko sondage e gone ƴewde ɓesguli ɗi hoɗum woni hen miijoji men a sikkani ɗum ɗo kadi ko ɗum stratégie mo ganduɗa ko kamɓe gone wadde ɗum joni sa sondage saɗa andi saɗa waɗa sondage ko wiyeno par exemple ko gonduɗo emo wondane ma o deƴƴuɗo noon kañum kam hoɗo heedi saɗa waɗa sondage par exemple min hande mi waɗat sondage e radio fulɓe hettiyankoɓe radio fulɓe par exemple mi are ma an mi ayi min kam mi keɗotoɗo on mi ari mi heɗotako heɗeno mbaɗa ha ɓooyi tawɗe neɗɗo kam haalani onon pawta ɗum ona anda hoɗo heedi de manam ko haala kewka ka ɗum takata hay peut être kam anda sondage hoɗomo tulni mais so woni yimɓe jokki golle moɓe gone gueɗe mumen ñande foof ñalande nde kala mo wondani ma andu hen mo wondani c'est parce que so sondage waɗi ko haalɓe ɓe gandate eɓe kalani haalɓe gandate kono ɓeɓe kalani ɓeɗa ala kanɗo ɓeɗo koɓe keɗata ça veut dire que c'est un débat min pour min très prématuré en kaw jarani ko hay ko hine waɗe limogeji en ko jarani ko hine waɗe ɗum ko jarani hine waɗe ɗumatene foof guila e président kañum hoore mum noon guila e goɗɗo ɗum jarano ɗum parfois noon koko mimi koɗo ñanma hine waɗa décision ngaji ko ɗi finition wonata tan décision ganduɗani ko hande ƴettumi mo tawarka ɗum tawarka voilà par ce que mi haalum ñamma e cas Sori Kaba Sori Kaba ɓoyi woni directeur de Sénégal de l'extérieur élection yawtiɗo waylaka direction ngaji kewɗi mbaylama ɗo kañum waylaka Sénégal ɗe dañatno caɗele ko banggue kewɗe homo dañdino e affaire Fatick naɓe caɗele kam hakkude men Matar Ba est ce que ɗum ɗon foof wona à l'origine de tout cela watti noon haali hen ɗum noon wiya acca noon hanti ndemal ngal ngal ɗon Moustapha Diakhaté eɗen gandi position mbo jogotono neɗɗo wafamo holɗo heedi sombo haala homo ɗesa neɗɗo a famata te neɗɗo ne sa woni e galle mum alay sago ɗum yetta noon haɗa ɗum jara parfois noon e ɗum mbay aɗa andi Moustapha Diakhaté o woni ɗo député o woni président groupe parlementaire Benno Bokk Yakar o woni vice président fondation Servir le Sénégal o woni chef cabinet o woni ministre conseiller te ɗum ɗon fof waɗi ɗum ko lamɗo leydi ndi kono hatta o fiyama toon to wuuro mo Touba ɗum fof sabari o itta e ɗin poste mo woni o est ce que hon mbiɗani joni wona kongi kay ɗo suutade ɗi o wiyede kanko jeeyi hoore makko ko yiiɗe haali foof o haalat wona ɗum kay saabi tigui o riwa e andi ko ɗum mbimami est ce que wona finition est ce que wona ko ɓooyi hina fawje walla ko ɓooyi hina miije par ce que parfois comme mbiyata ko mbiyatmi ko par exemple hande sa honno han par exemple sa dani ɓiɗɗo han ɓiɗɗo homo waɗa perturbation ŋi tan chaque fois homo waɗa perturbation ŋeji mais so ɓooyi mbiyata ko onon ko il est habitué à ça mais par exemple so neɗɗo waɗi dawi subaka goto tan waɗi faux pas walla ɓiɗo ma waɗi faux pas am tan ɗum waɗma wi o horaki hande ko faux pas waɗi kono wat ko ganduɗa ne
so hoɗi tan mbiyata ko o noon ma ɗum feere par ce que niyetanen fuɗɗima min mi natti faamu darde muɗum est ce que ɗiɗo diwtirgol fof est ce que ɗum jarani ƴewte on ɗon fannu par ce que mimami ko Sori Kaba diwaɗo ko ɓooyane gueɗe haala affaire 3e mandat mimami ko ɓooyi jooɗo ɗon directeur de guila Sidi Kaba woni ministre des affaires étrangères nden tan élection siwa ara tan wonno directeur du Sénégal de l'extérieur élection ngaji ari hono direction ngaji foti direction ngaji mbaylaɗo direction ngaji kewɗi mbaylama peut être ko seeɗa keddiɗo ɗi ganduɗa ɗi mbaylaka seeɗa siɗi woodi ni ɗi kewani est ce que ɗum noon fof wona à l'origine de ça est ce que koɓe jeeyi ko heɓe gurtodira hakkude mabɓe par ce que gandi Matar Ba ɓati président kam totti ɗum mairie Fatick heɓe gandi te kamɓe ɓe mbarani toon ɗon ɓe gonno mbaɗa pendure toon Fatick est ce que ɗum noon fof wona hen Moustapha Diakhaté on est ce que wona position mbo ɗesata darode sa kala e yidde liberté on mbo yiɗatno waɗa réclamé e wasde ɗofta peut être parti o e ko way noon est ce que wona ɗum noon fof par ce que mbiɗa andi ñande ɓe jooɗi e mbaɗa séminaire mabɓe o e communication ɓe kaali hen ɗum ɗon ɓe jertini ɓe kalditi est ce que koɓe kalduno ko toon mbo kala ɗoftima ɗum koɓe mbanno ko toon conclusion est ce que mbo kala ɗoftima ɗum par ce que mbiɗa andi ɗiɗo décision ngaji fof ɗi arde ƴettu kam ko yewtude e mabɓe kono noon koko mbiyeten ko so woni kam hombo yiɗi tawi ɗum yo opte dialogue négociation kono wiide kala kalɗo 3e mandat tan kam mi riwma ɗum kam peut être hay kam dañani on ɗon esprit boom peut être ko ɗum ɗo ko finition ngaji tan par ce que ne yimɓe ne et c'est ala sago tottira point de vue maɓɓe mais noon la manière aussi elle est importante la manière woni ko neɗɗo so woni haɗa goloda e mum suuru ɗum feej feere ha ko peut être hay soko wona ko yiɗi kone ko fan ɗum ko yesso daroɗa hen kono woto jooɗo haɗa adda ko ganduɗani koko adan ɗum caɗele wona haali Bougazali kay eɗen pada beela kañum ma jippo par ce que wi ko président wi homo dañi droit wadde 3e mandat te ma waɗ ɗum noon wi 2024 eɗen pada beela Bougazali kam kañum ko député ina wawi taw wawa riwede hayso riwete ke parti o ina wawi kam taw paden beela ma riwe parti walla ko député kam wawi riwe par ce que député ko mandat dañi mais eɗen pada beela kam ne ma riwe mais en tout cas 3e mandat pour wiide kala kaɗo 3e mandat mi riwma ce sera très difficile walla boog ma riw heeɓe ɗo e 2024 par ce que hunde ko ɗo ha 2024 il faut gaccenen hakkille wona 2019 tan ko ɗo ha 2024 haala kaka way haka jokkata haala ɗo ha 2024 par ce que ɗo élection ngaji mbaɗo waɗi hakkude ɗo 2024 présidentiel donc ça veut dire que ni peut être hakkude ɗo 2024 peut être ma ko e kewɗe ndiwe mais en tout cas ko ɓurno ko woni ko so woni kamɓe jeeyaɓe ɓe ganduɗani peut être ɓe dañi ko nomination président de la république ɓe jewtide kamɓe nder mumen koko ganduɗani hoorema no ɗum wona koɓe jiiɗi ɓe jewtide nder mumen si ɓe jewtide ha pamodiri ɓe mbasa ɗum yaltine pressé ɓe mbawa ɗum yewtude diga ɓe wona nder mumen toon par ce que galle kala mo jiiɗa hombo woodi sécurité ko jiiɗa fof ene waɗi sécurité ɗin o sécurité noon woto ɓe jaltin heeɓe ɗi poussa e pressé walla e média walla ko way ko noon tigui mbayka udden nden toɓɓere udditen toɓɓere men wattididi kalen e wiite ko dépigmentation sen kaali ɗum e ɗemgal men pular woni heesal ganduɗa in teska ɗo e leydi men Sénégal ina wayni de kamɓe hutortoɓe ɗum koɓe ɓeydiɓe hewde ɗo e leydi ndi kanko Fatimata Ly ko kanko ardi fedde wiitede Aïda mo ganduɗa tottirata kabaruji faade e ɓeno hutortoɓe heesal kay hollideɓe e wiideɓe heesal wona hunde moƴƴude kanko noon yidde makko ko nde laamu leydi Sénégal ƴettata pellitte ha ɗin produit ji natta nanne ɗo e leydi men Sénégal en kettode hen cimtol Mohamed Ndim. La dépigmentation artificielle walla ha joni wadde bloquer la production de mélanine de la peau gueɗe teskade e kala saha kamɓe rewɓe ɓe eɓe kutoro ɗum tawi sababu ko ɓurtude guri ɓalli mabɓe ɓe mbaɗa ɗum koɓe mbiyata heesal noon ko caɗele ɗe ganduɗa ko teskade oɗo saha ɗo e nder leydi Sénégal nde tawno e kala saha ɗen caɗele ene ɓeydo yabde ɗo e nder leydi Sénégal ete noon so ƴewama ɗen gueɗe noon no kamɓe rewɓe ɓe ɓe kutorto ɗum ko gueɗe ɗe ganduɗa ene mi hen ñabbuli kewɗi bawɗi kadi lorludeɓe kamɓe rewɓe ɓe e yide noon la présidente de l'association internationale d'information sur la dépigmentation artificielle Aïda Fatimata Ly o holliti caɗele heesal ko ɗum hunde hulɓinide nde kamɓe rewɓe ɓe eɓe kutoro kono noon ko ɓeydi ko hen hawnade de oɗo saaha koppareje ɗe ene tolni e milliarduji 10 e koppareje franc CFA hitande foof ko ɗum leydi Sénégal woni ko waɗata e ɗiɗo crémaji millénaji heesal ɓortoji guure kamɓe rewɓe ɓe
reɓe e diwan mo Kafrine so tawi ƴeewama temedere nde ƴettuɗa kala hen caɓanɗe joyo e nayo innama addi ene kutoro ɗum to Parcelles Assainies temedere nde ƴettuɗa kala hen caɓanɗe jeegomo e nayo ene kutoro ɗum ko nonne kay to Falde Pikine tonne de so tawi ƴeewama temedere nde ƴettuɗa kala hen caɓanɗe jeeɗiɗo e goho innama addi ene kutoro ɗum woni ene mbaɗa heesal tawi ko ɓortude guuri ɓalli mumen ha gojja ɗum ɗon noon saabima kanko Fatimata Ly présidente de l'association AIDA yuɓɓinino panel toon to musée des civilisations noires artude kay oɗo saaha hollidde kamɓe ɓesguji ɗi caɗele tawetede e wadde heesal e nde ɗon lunde panel nde ɓe mbaɗi toon to musée des civilisations noires holliti hitande kala ko yoni e ɗin ɓesguji tawi ko hutortoɓe heesal ene mbasa pittali mumen tawni ɗum ɗon di ala tan ko saabi ɗum so wona kay ƴettude ɗiɗo produit ji ɗi rendinte ene waɗa ɗum e ɓandu mum ha ɗum jibina caɗele oɗo saaha noon no holliti wawa kay to gueede ciifol ko mayata hitande kala tawi ala ko saabi ɗum so wona produit ɗi ganduɗa ko documentation woni heesal kono tan de so tawi ƴeewama to banggue rewɓe dañoɓe ɗen caɗele ha keɓa oɗo ñaw cancer tawi ala ko noon tigui ko heesal kalten enen gandi heesal o haali ɗum e cimtol makko oɗo saaha ina heewi ɗo e leydi men Sénégal mbay ina wayni de heesal kam ko Sénégal nin hutoro ɗum no hannirta ni te ɓesguli ɗi kadi ina gandi caɗele gonɗe hen ko noon tigui andi ndeysan africain ko noon woni gueɗe ɗum wiyat ko warata ɗum ko lorata ɗum hena ɗum hutora te min mi wasa andu holko woni yidde mbaɗowo heesal bon min mi anda ɗum par ce que mbaɗa d'ailleurs mi waɗata ɗum mais ko woni ko manam ko woni ko fandare mbaɗowo heesal min ɗum mbasmi andu d'abord par ce que neɗɗo kala saɗa waɗa mataw ko yidde nde yontede walla yidde nde e yontede ko wadde ɓalejo yontaka non c'est ça la question manam ko holɗum woni fandare mabɓe ko yidde yontede est ce que ɓalejo yontaka manam jogade ɓandu ɓaleeru nguru ɓalejo est ce que ɗum yontaka par ce que min mi was andu fandare nde peut être ko wadino tubako ni tem tubako est ce que tubako ne yonta mais yimɓe ɓaleɓe heeɓe ɗo jonta ha barikalla machallah wonno wona kala ko ranwi tan yooɗa walla kala ko woji tan yooɗa ala neɗɗo aɗa wawi ɓaalu jooɗa kala ko neɗɗo wawma haalan ko wona ɗoɗo dépigmentation woni heesal ko ɗum cahanneje ɓalejo kurum ɓuuri Sénégal mbaɗata homma haalna ko ɗum te noon ko ɗum pratique mo ganduɗa hande Sénégal 71% yew ɗum tan ko ɗum waɗata koye ka 10 milliards ɗum c'est trop yon kalduɗen te hande rewɓe 10 ɓe calminɗa kala jeetato ɓe ɓuuren he mbaɗa heesal te min mi anda ko hombo objectif hombo tan hande fandare tan ɓe dañi ɗum ɗon ko hollen fandare tan ɓe dañi so woni an ka desaɗo beela yo gorko ma ɓuurma yiid mi anda ko ɗum mi anda ko beela sa yalti par ce que neɗɗo somo waɗa hunde yo dañ hen fandare yo dañ objectif ko so woni hande andi enen bonni en ko etade eɗen jaaha eɗen mbakino no en mba'ani par ce que wakinade na wa'ani woni Allah adduma dow leydi gona neɗɗo ɓalejo mbiya haɗa wayla hoorema haɗa wakino na wa'ani joni wakino na wa'ani beele ma ɗum wanma ha gona on mo jiɗɗa won ala a wonata ɗum a maɗata ɗum wonkinade neɗɗo te a wonani ɗum a wonata ɗum enen ko en africain ji ko en yimɓe ɓaleɓe noto tan ko neɗɗo ɓalejo yo en gacci ko mbaɗaten ko Omar kala ko neɗɗo wawma haalan ko wona ɗum moƴƴani Allah yiiɗa nenaɗo Allah yiiɗa ɗum yoɗani ɗum moƴƴani homma haalana caɗele homma haalna gam banggue foof noon diina l'islam kalis kala ko ɗum wawi won heesal moƴƴani est ce wona koppereji laamu ngu dañade hen a kaali ɗum joni ɗin tolno e 10 milliards ɗin produit ji in gadda ɗum laamu ngu in jogui coppal in jogui pellital hadde ɗin produit ji naddi ɗo e nder leydi ndi e anni wona ɗum Omar wona ɗum tan simme kay nani ɗo kono andi neɗɗo foti waɗ conscient e gurdam mum won ko ganduɗani hayso laamu okkiratno ɗum ni an fota wonko ma hayso laamu rokkiratno ɗum ni hayso ɗum rokkirtano ni e laabi ɗi ni e beddaji ɗi ni an ya dañ valeur wiide min ɗum mi hutata ɗum wona ko am wona ko yeyete foof cooda ɗum hin ɗo heewi ko yeyete ko ganduɗani ɗum sodetake ɗon ɗon valeur aji yimɓe mbaɗi waɗ exploité mais sino kala ko yeyete cooda ɗum kay wona goto wonta e nder mbuur par ce que kala mbirɗa jeeya ko yeyete joni sukaɓe hutortoɓe ɗum walla jogo e rewɓe hutortoɓe ɗum ganduɗa tottede cooda ɗum ina gondi e jignaɓe men walla ina gondi e maɓe mumen kaɗani ɗum ɓenne est ce que ngala hen responsabilité c'est partagé andi ɗum woni probléme par ce que hande ko gonga manque société men woni yimɓeɓe natti ƴeew ko wawi ko won ɓe ƴewta koko weeli ɓe ko
te ko neɗɗo ko weli ko neɗɗo eko wonata ko ɗum jiida neɗɗo yo ƴeew ko wonata yo ƴeew gonga o eko wawi ko won par ce que hande ƴewde ko weli neɗɗo o jellani an a dañani hay ko jarɗa walla ko ñamɗa walla kacciɗa ƴetta halis maɗa soodo e xeesal haɗa jiiɓodira produit ɗi ganduɗa ni goho a dañata hen Allah ɗiɗi a dañata hen nelaɗo Allah tati xeesal bonnat ɓandu ma te hadde ganata bonnat ɓandu ma ko ma jaa ha mboppa ɗo ɗo mbaɗata ni no probléme kam kay haɗa wayno welma kono ñande foof jaɗa gacɗa ɓandu ñiguiri ñagari nan wawi ko neɗɗo anda ko ɗum waɗa kuse waɗa ko neɗɗo anda ko ɗum woni mais ɗum hombo avantage ɗum waɗanma ƴettude koppareje ma haɗa waɗa financé ko ganduɗa ni goho ɗum okkatama cellal ɗiɗi Allah yiɗa ɗum nelaɗo Allah yiɗa ɗum mais ko taki haɗa ɗum hen waɗa c'est que tant que en dañani réveil en dañani esprit ji ɗi ganduɗa ni en gimminiɓe de gueɗe cakane heɗen en tardina en mbatta développé en gimmuta ko ɗo gonɗen ɗo ɗum noon ɗum wona ɗumin ko question de esprit ay africain woni probléme ɗum ko ay tubakoɓɓe ɓe mbaɗat hunde ɓe mbaɗa ɗum pour ko feewi enen ƴetten ɗum mbaɗa ɗum pour ko négatif téléphone hande par exemple mi ƴettat exemple pour reke téléphone tubakoɓɓe kam ɓe mbatta inventé téléphone aji ene e karalle kese ɗe mais ko rar jeeya ɓe heeɓe hen kutani mbata kutortani rar jeeya tubako ene waɗi écouteur e noppi rarement jiyata ɗum enen noon ko ƴetti tan mbaɗen nder ñalla ha nangue muta tempaji men fof jakko eko way noon enen ne ko noon en ɓe pewnat hunde ɓe mbaɗa hen fin mo ganduɗani ko fin moƴƴo manam ɓe jiiɗi hen ko fandare moƴƴo ɓe kuuta ɗum ko dans la logique enen noon garen mbaɗen hen abusé ƴetten ɗum kutoren ɗum dans une autre extra walla dans d' autres fins ɗum addana en caɗele mais haytane ko noon par ce que sinno ko produit goto ƴettata gujoɗama ala probléme mais ɓe ƴettat produit goo produit kewɗum ƴetta o ɓe ƴetta o ɓe nentodir mais ɗiɗin produit koɗe produit ji chimique ɗinen produit chimique parfois hay sa waɗi mélange o sa huɓɓi tan huɓɓat sinno ko produit andi ɓe ɗum wontat ndiyam mais sinno ko produit à sec waɗi produit sa renni ɗi par ce que produit chimique te chimique ene fof gandi effet chimique so woni a janggi PC sa waɗi produit sa rentini ɗi sa huɓɓi ɗiɗi kuɓɓat walla sa rentini ɗi hiɗi mbaɗa effet donc ɗinen effet ji hiɗi jalta e ɓandu ma sa nawi hayɗa caɗ ɗum wawma addan xesartoɗo dañat probléme dañde ɓandu xesartoɗo sa acci waɗat gufi gonɗe ɓandu ma ndu xesartoɗo ñabuji kewɗi jawotoma par ce que tema o mbo waɗat graté à tel enseigne que pour microbe nata e ɓandu ma ça sera trop facile ainsi de suite donc on n'est pas des médecins mais quand même ɗum ɗon kam hen ɗum hen gandi vraiment kala ko neɗɗo wawma haalal xeesal moƴƴani Allah yiɗa nelaɗo Allah yiɗa te kala koɓe jiiɗa ko en julɓe gaccen ko noon tigui mbayi in wayno wayata bandiraɓe mannan erango heesal Allah yiɗa nelaɗo Allah yiɗa te ganduɗa in addanma caɗele in addanma ñabbuli ko wayno cancer en foof in addanma bonna hen haalis ma ñawa hen taw ganduɗa ko caɗele ɓol ƴettata hen kadi wona hunde mo ganduɗa enen jonno ɗum in wayno joguinoɗon ko e hojumaji gaasi ha laaɓi mbayi hoɗum mbaydirta e bandiraɓeɓe eyyi koɗo mbiyeten ni tan saaha kala yafnadeɓe tan so woni en kaali ɗo konngoɗi ñagari walla hay konngoɗi ɗi ganduɗa heɗeɓe jiiɗo goɗɗum no wona noon en jamtoɓe tan nde tawno wonno fandare nde wonno enni o ko yo ɗum rew lawol en calmini foof en juurimaɓe en jiiɓe kadi kay yafuya ɗaɓɓama ga banggal mabɓe so woni ɓe jiiri yewtere no goɗɗum en calminiɓe kamɓe kala noon wonɓe galleji mabɓe wonɓe saleji mabɓe ceeɓe oɗo sahani télévision fulɓe international joguiɓe téléphone aji mabɓe wonɓe nder leydi sénégal hay caggaredi kamɓe kala en juurimaɓe en calminiɓe en mbiɓe tan en jahtimaɓe no fewi so woni en kaali ɗo ko ganduɗani hoorema no hina ɓe waɗi blessé walla ɓe jiiri ɗum no goɗɗum ko jaam hiiri wonno ko weltare moon noon wondude ma e plateau he en calmini foof en joomumen aadi men so wonde welede jomiraɗo e jaam hiiri ko numéro goɗɗo kono haadni en Omar yo jaame kesal woni moɗon wona meɗen assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh en mbi amin gasi ha laaɓi ko ɗum gaddunoɗen hannde e yewtere men jaam hiiri on mbitandi tan kala ko fewi e konngudi wona enen ko Allah subhanahu wa taala ko fewani ko hen ko enen gomɓe timmani wona ɗum wonno fanare nde fanare men kay ko gam yewtude ha bandiraɓe mbawa hen ƴettude nafoore no hannirta ni enen gandi ko ɗum woni ko ummin télévision fulɓe international en jetti en jaarani ɓe mo ganduɗa ko kañum kedno e technique o ha golle ɗe mbawa yuɓɓudi no hannirta ni hono Cheikh Fall e Djibi Diagne wondude ɗayiru kan eɓe jaram en jaarani bandiraɓeɓe aadi men e mabɓe ko saaha goɗɗo so wondi e welede Allah ɗo e nden yo jaam e kisal Allah wone mabɓe